ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. Wiyaama oɗo aaya jippi koye gorko gooto, ene wiyee maana Sa'labata. ومنهم, ne jeyaa e yimɓe, من عاهد الله, won aadondiri e Allah, o wiya, لئن آتانا, wallahi so Allah hokkii min, من فضله, e ɓural makko, لنصدقن, ma min cakko, min njaltini heen maana asakal, ولنكونن, ma min laato, من الصالحين, koye moƴƴuɓe maana min jeyaa. Wiyaama oɗo aaya jippi koye gorko, ene wiyee maana Sa'labata. Kanko Sa'labata ko gorko baasɗo maana wonno. Laatinoo kanko Sa'labata, o jogino ko wudere wootere, kanko e joom suudu makko. So tawi omo juula, o haddo maana wudere nde, o yaha jama o haddo wudere nde, so o arti e on sahaa, o naata nder suudu, o itta maana wudere nde, o hokka joom suudu makko, haddo waawa juulde. So yiɗi yaha nder wuro kadi, o haddo maana wudere, debbo o wona maana nder suudu. Allah e baasal ngal tan. Aleykum salam. Yo on sahaa kanko maana Sa'labata, o ari e Nelaaɗo Allah, o ñaagi Nelaaɗo Allah, o wi Nelaaɗo Allah, yo ñaagono mo Allah, mbela Allah no hokka mo maana jawdi. O wi Nelaaɗo Allah, فادع الله أن يوسع لي في رزقي, ñaagono mi Allah, mbela Allah no hokka mi yaajeende to bannge maana arsugi. وحاصل قصته أنه جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ادع الله أن يرزقني مالا. Kanko Sa'labata o ari e Nelaaɗo Allah, o wi, he ma Muhammad, min de mboɗo yiɗi ñaagonɗaa mi Allah, yo Allah hokkam maana jawdi maana keewndi. فقال رسول الله, Nelaaɗo Allah wi mo, ويحك يا ثعلبة، قليل تؤدي شكره خير من كثير لا تطيقه. O wi seeɗa mo Allah hokku ma o, ko aɗa waawi mantude heen neema Allah, ɗum ɓuri maana moƴƴande ma e Allah hokku ma jawdi maana keewndi, taw a waawaa mantude heen neema Allah, a waawaa yaltinde heen haqqeeji Allah. Nelaaɗo wi mo noon, ثم أتاه بعد ذلك, caggal mo ari e Nelaaɗo Allah.